walliniki kada foke hara walliniki kada de ando a jombatala. Donc si tu vois tout ce temps mais là j'ai depuis du au là tout le maman ok mais yabi mais aujourd'hui vraiment il est long. Aussi qui il n'est plus beau que l'amour. Bien sûr. Et que vous nous faut tout de c'est quand tu te maries avec une personne quand tu as eu ma c'est une personne dont tu rêvais et quand on voit la carrière. Bien. Vous nous ça tout de ko ya walo fina fonda net au moida. Qu'est-ce que je voudrais insinuer par là? Ko inogona et la marana te me plaît. Davelam la non fille ngol beaucoup ngo. Davelam c'est pour que tu deviennes ma femme légalement mariée. Mais mi dit que mi juni mi jo. Mi tawi no wonde do c'est vrai hande tasik kala ko mi wada ma do mi waɗira woni fi ya yoɓitama fi ya accepte yomi jomme non mais mi faala ya accu wona ɓingo hande min di ko woto probléme ji ɓuri feƴƴi nder suudu ɗo le problème d'Aliou ma sœur est venue s'imposer tout ça là mais iwata la liɗuma accumi jomme la liɗum je suis pas prête d'aller. Et puis, c'est la même pas le bon là. On est dans le là, mais il doit avoir des débats de dedans, on a mal de faire. C'est le bon de la même façon. Ok. Voilà, c'est vrai, oui, dans ma espèce. Même si on aime le dire souvent, le contrôle n'exclut pas la confiance. La fille, il y a la note minute que tu n'es pas prêt. Et quand nani darde jawdi ko feƴƴata jiwo si a jaɓani jombede feyno ka fof falama komi yewtata suumam a wawi wa ɓamtade c'est à dire pays a fof wande pays on existe mais goto yata toda ɓe a wona e jiwo ara nawwi goto kala toon fof no gandiɗa existe donc s'il te plaît accu. Une amie, mais je ne suis pas prête. Et l'autre, elle m'a pris. Mais pour le moment, je ne suis pas intéressée. Non. Je pense que c'est la bonne solution pour toi. Bien sûr. Ok. Et donc, regarde, quoi le nom? À quoi de quoi? À quoi de nom? À quoi de nom? Papa yang saya jadi nu ngadu di rumah dulu mulai ya dan jadi no d'accord oh combo assalamualaikum na ko mi yewtuma ko aw kumpay ko mo gola bilalla kara koy joni wattina sakkade kala o yen nana joni a wona talambe ko a ona hekan o joba wadi ni watitini awoso kay ɗi goɗɗo o ani o ɗi goɗɗo bana mi felu mi ani hara o dekku bere kako dorogo dekku ko gimmin ɗo bandi talanka cuunga warala woton hano ɗum woton mapo ɗum mapino woton mapo ɗum tes ɓayna wondema o dekku bere o dekka bere o dekka dorogo si tawi mo monani min ko min o monanto min ko monanta par ce que ko min wi o wonata ɗo o acca junko heɓana jangila so tawi mo faala mo itta mone on hewta o yennon onon hewta o tuusa on hulay min miɗa ɗo fi honɗum himɓe fattimo ƴettude leɗɗe e piiji ayna o waɗe lan ɗum e ɗum ɗum fof o yen nana ɗum o yehi hanka an o yennila gati hakkide allah e nawɗo men joni hara min mi suusata jindo ɗo fiimo faalaji won himoynaw jombay on ko so jombay on yimɓe no saññinima no siññini ara ɗon ɗon le o wettu wala feere jiwo ko mo yiɗi wo o jooɗanto e ngala feere ɗum e ngala feccere feere amin min alɗi jiwo ko mo yiɗi wo ko onmo jooɗanto sagata ko mo yiɗi wo ko onmo jombata si tawi noon o wi o ƴetten nde yawre ɗon o ronɗo on ɗum haccude ɗumingal ɗe wo min ñande men fotti o ñande men fotti o waɗaylande sago makko mi woni yummirawo kono mi wonani yummirawo ha ɓen ɗo yummiraɓe
mi jogaɓe taw to dow feno mi huli ka suudu na oto mum mi huli ka suudu min gon komi tenon ettiraɓe fof ko ni te ko ni ettiraɓe heɓirte amin meeɓi min gon mi torito mi jeeji min mi heɓ munne accudelaga makko ɓawo wi ko bandi ko beere o yari ma ko dorobo o yari accudelaga makko minen de min ranta ɗum haraba huno deƴƴi huno neldammi huno waɗa piiji ɗoganammi fa mi anda ko mi tawi o anda ko waɗanama si tawina hoyre accudelaga makko mi yamira on ɗum hande mi yamira on ɗum tan on ɗon gon min gaynayi ɗon si Allah ko de ara mi yirali mo ɗeggitande de kono netti mi yiri mo ɗeggitande mi anda de kanko ko waɗatanmi kono min miɗa andi komi huwatamo sinima yaade si Allahu lan ɗon jaɗumino wammo min gon ko ɗum ɗon mari komi yewta oto hullu ɗum oto men min tension mum ɗo ɓayi ɗon hande fen ɗo alamo ala tension enen surtout enen hande kadi enen ɓe yummiraɓe ɓeɗa wokko ƴettuɗen comprimé on ɓandu men ɓurti on faami fi lamarana no fiyata sukaɓe ngande wona sengo woto ɓe fof fu maɓɓe yiɓe poto kono on ɗon on noon min gati komin ƴettimo ko saare awa minani min mi langandi heɓata min kadi mi yomba par ce que ɓe ñiwo mi yewti yombugol mi lani noon mi hewtani kono ɓenne mi yombu ɗinno jommi no haalede fi mum an taw a jombali min wata juste fiyade noon ma jomba taw cinna on woni jiɗa neɗɗo welowo mi hara a wannay mo piiji ɗin sappo e ƴeenayi mi hara ɗa faala on ɗon hara ko fii ko luttata hara ko fii vraiment yo tawata yo nafu mo nafama nafa hay ɓiɓɓe mum hay on ɗum jiɗi ɗe ne on ti yara yiɗama mi famali boyini ok mi yahanama direct owinge lamarana ɗum lamarana mi laaɓi poy mi yiiɗi lamarana mi holli lamarana la yiɗino mais lamarana mi yii Annelle c'est une personne qui veut elle ne veut même pas me sentir à plus forte raison m'aimer mi tontimo ni en powa miɗo holande ɗo ɓe woli o nami prêtre ɓe woli o nami ɗum nami ɗum nami ɗum mais non mille mi sikkano o yedda e konngol langol par ce que komi wadduno kon si mecci sigani piijiɗo fof onon ɓeyde ɗum ha joni yewtugol mum par ce que yewtam honde ɗiwon widdieni muldeɗo comme ça yettugol mo nawa resto e plage e boîte siga ɗin piiji ɗon ɗo multa mum par ce que kamɓe hiɓe yiɗi jeejeede ɓuri piiwo koye buy on accimilan ɗon jeejeede ɓuray innugol goɗɗo fi Allah accumi jommi jeejeede ɓuray goɗɗo on wiyata ɗimmu mum a tigi tigi on anɗa welalan jeejeede ɓuray ya daro en face on tigi walla mo fi avenir makko je n'ai pas fait pour cette fille non tigi a yii Aliou aujourd'hui c'est vrai o ala ɗo mais Aliou y a pas ce qu'il m'a pas dit dans cette maison ala ɗum yennoje ala komi laɓali mais je me suis toujours accroché minni je vais accepter parce que je l'aime et kadi tu n'es pas sans savoir biro makko déplacé ke ari ha kamen ɗo ɓe hamfinilammo e saga moƴƴere ko moƴƴere yoɓitirte mais hélas je vois que la fille là c'est pas peut-être aray c'est parce que je suis pas de sa classe nami genre makko nami goût makko hara ko jeune yo vraiment lupo tubakko ɓe mo falte je sens qu'elle veut vraiment d'Aliou hein ko Aliou o yiɗi hay si honɗum leydi e kam o hiɓɓodiri elle aime bien Aliou mo yiɗimo goy mais non hay so tawi mo yiɗimo ɓay goɗɗo wata ukkade hakkude giggol kono min ko minnata ala ko mbeyde toon sina ha joni kono ɓeydu mo moldugol o fof noon oɗo o jaɓɓay kono wonani ni taw hakkille makko ɗen gaynal iwde e oɗa nini fi étude makko on aninimo tawti kadi oɗa o gaynali e giggol ngol gaynal iwde e makko ko minnata on hay so tawi ko nder o semaine ɗo yalti ɗon so tawi ko boîte so tawi ko plage so tawi ɗo siga ɗin piiji ɗon ɗo hara woni deux solution taw koye sehi ɗen marsali
Giorno tappeto al può andare in testa. Io mi dare, lui erano. Io te mo kadime buta YouTube. Jore wa pasi pa tule mo je tule mo. Oh do e ba mo ko woni. O se ne se. Passer di più nani. Mais en tout cas, il y a l'incertitude moi. Voilà. Ok. Continue. Io na come change auto un po' guarda là, parce que un tipo di giorno. No. Nene ko to wunjuru be yewtu hay sira wowlaade ɗo a sokkotako ɗo hannde teddungalema hannde o wimi a sokkotako ɗo abbere alanama ɗo hannde onon goyɗo oɗon sonka ina ko ɗum kami waɗi ka hannde ko wimi a dekkata ɗo hannde abbere alanama ɗo fino ɗum kane onon goyɗo ɗingoy yonon ɗinɗon ñaama billahi mi ñamade a ñama joni ti yangoɗo kadi no ti ñamata a ñama joni ɗo foofi honnon tigi de a ñama joni e fofi on ɗum kadi fofi on abbere a ñamata ɗo hannde ɗa bantu manda so ɗum laaɓanma kala ko ɗa bantu ñama kenen immaki takko an joni mi woyta joni masibo ene ko ɗum mi waɗi miɗo jooɗi ɗo aliwnu yana sakkoyo oya nene lamarana e piugol ko firu no yande mi ñamata a ñamata ɗo jole ɓeeri haɗa no an tunga genno ɓiccere ammone abbere mi fotti de ñande aliou mi wonno mi fotti aliou de ñande mi nañño mi duufimo mi honkimo muuti hakkude ñalla wona ɗo winna ina billahi wona ɗo to joni so wonaki billahi jam mi fotti a ko hande futama wonde billahi hakkude ngalama amin futananimo wola ɗo inna hino gorko ya waala maya oɗo tun genanima haaju o nene okkelam ɗum ɗo okkelam ɗum ɗo abbere alanama ɗo hannde billahi nene nde ñande hakkude ngalami bebinnomo mi luppinoma ha yoni hande no ɓa jola hande o wonaki jini ko mone hande kon mi futama worde hande jikkide billahi en tant que mi yiralɗe guitan ɗi wonɗa wolde kon en tant que Ousmane mi yiralɗe guitan ko wonɗa wolde ko mi dande ka fenowo ndi ɗo noon a ñamade mi hay ɗum ko ni on fala mi wor woya hara ko mokko ɗon to ni mi warumo ɗon hande mi ronkata ko tawa mi ƴetta mi jawna e hoore mum hara ko mokko hara ko mokko ko ya warmo mokko o wara mi machine binawo mi hontimo wuttude ñande ɗi mi luuboto on no yenamo mi darata acce fi Allah neno on kadi mini musique lana to min ko ali no yermo mi darata komi mun on no yoni komi yaaɓa ɓayna min machine bingol ono mo sakkonto o ñande o sakkiti ono mo jokkiri o ine ñiɗi hande simi ñiidi mi ittamo fittangol kono mo jokkiri mi andinamo min laɓɓurimo de fof laɓɓurima wonti min somi nangi ali mi hoƴƴama o sikkara nani ko o yummirawo o si joni way andi komi dufno ko yonani komi halkitima ko yonani asimi ande dow hande o goto wata sendigol mi fota e morde ananimo wolale nayno ko gorko ko mi wole tu ginnolanma joni yaata bebinam ɗum faala hande hakkude ngal nene yaadami bebinamo yeeso mo billahi mi wonka mo te fiyan o wandi onon ko ananimo wola ɗo sa nanimo wola ara harane waɗo hay si a ƴeewali ɗo hay fof a ñamata ɗo arano han to hane yonanino étudiɗoma ɗen commence ha kan jonni mi dépense woni golle ma ko haylagol wo jougol balon eme anda honno pota pataje jogo ɗo mi okkorama fi Allah wono wuri ɓey a gandi toon wono joni ɓene hay ɓiɗɗo makko emo ɗali o ittantama ande o ittantama loƴƴole yitere nene mittotade newno kadi ni mettuto yo goto forage adi probléme ji ɗo ganna o wi aliou on ɗon min on ɗon miɗo andi on ɗumen seedata mi bebinama ha wiyami soɗomo par ce que elan ɓuurimo hami yiya ɗum hami yiya ɗum si Allah jaɓi hami yiya miɗa barminimo miɗa piimo miɗa barminimo ka gandi ɗo mo ko siba ɗum ɗon heɓata
Aduh, para kaman. Aliou Baba. Ang. Ngite to wong tinggi. Aliou, ngite to wong. Yandirama bandi yaga. Ajo ni ngoni bandi. Tinoti no kugo I want a bandi no gun. Kono falo la wadde. Yonu. Eh? Aliou. Kono falo la. Wari ti mo. Babe. Pade honto. Babe. Komo da do hombo wa tikki mai. Afet data. Afet data. Eh. Eh. Aliou ara la. Afet data ka. Aliou tala arabi tango. Naam. Aw. Joni jango sino so ngarti ni aka garal men tiki si Allah ni. Joni on biara. Wani. Kono da wode. Mira no kambe. Kono ola wode. Komin ko apin no na men. Andi do hollite lan ko karte do wonda na kelale dinde. Nena kan. Wala ko. Min yanda Onum wong jando nyanda sina adun do no ko ndo. Wala ni onu. Min ya hawtala woli. Nyande wanyande hala mata wailan. Ki ko ju won ko diwa ko men ta ko min. Nyande wonyande. Program ma ta arrest ko min. Min na ma selbe. Nene billa onni konno ne atti manno. Atti ko. Abbe nene abbe. Ora nemmeno tu son con. Mi son kai parce que a jabala ci di kuba. Comment le son? Kon non jokki laade. Io to anga ko woni. Nene atti ai. Onni kadi to. Men Onni kadi to. Oro warna ta don jonna ala do abbe mine patron. Motero wari boni. Bene so do motero ko naki. Usman nyande wonyande. Daro ngata hala ko wala. O goddo wola ma wok goddo wona ma ida mari sense ko yita antigi. Lagi ko mi tokku ma sila auto wal. Nyande wonyande batiri magana joldi. Motor magana jawri. Yo tan fi magalani anda wasmi anda. Wala fara. Motero to anga no pani. Patron ga ko mi so ko mi makto ne yoto do jambo ni da motero memon. Dinga auto wal pani hanjoni. Oro nani to do motero watta nen. Dinga pani hanjoni. Hanjoni ga wal motor. Jadi di hira bana mi dira. Ta walla ta la. Yere do. Ya wala na na tu da ko ja. Pekin di hira bana mi dira na dira na hara. Nani no wuri to ko nya ga. Gerto i bin gerto. Ya anga tu. Ala abbe se da nya ma to miya. Ko mi ba ya tu ni da bana. Ina kan di la walla da. Mera do kan na no du kan ten gelan. Gerto di jona ya. Biro la marana ni ga. Biro mara no bukan. Anda de. Ko bin biro la marana ni ga. Kere kunjumu kunjangure gaawdu Kon. min pala ka do mo bana min dana wakule ngam Yo de no ni ma ri ala ya. aw min do bi wona Ala wali tani. Nani ni ma. Yo na haron kana ko ngiri ma. Ko monema. Du ko monema. Oh, lo kai yin kun ni mo jonna de wa. Je te connais maintenant. Habono. Non. Gopro ça oui, concentré de trop. C'est pas aussi bon. Ça va dire sauver des fois. Il faut que tu t'ailles. Voilà, être trop concentré dans la tête. Mais dongan dila, iya dongan di kango. Non. Pour nous, waji ma fi jande. Mais mi wajurali ma fi jande. Ya uno trop concentré, trop à cause et tu vas donner des céphalées antigirara musu hore no umanima. Je vais te proposer quelque chose. Voilà, il y a aussi. Si tu ne te l'aimes débricaga. Dongan nila minawai football nila. Non, déjà mi langue, mais je le fais juste à cause de toi. Et quand il barbecue, il y a la brochette, sandwich. Donc, ça y est, tu vas découvrir la nature. Ok, problème là. Un forti. Donc, maïn. Tu joues ni kai jango? Jango si c'est ce que tu veux, n'a problème. Jango mai, Jango. one day. Mais par là, quand on est en 2 minutes,